Hamadi Gainago, Hamadi Gainago. yaa tànn sa bopp xale yaa ngi nii xool bi nga bëgg rek ñu jaay la. léegi yow bii ñàkk. jaay naa la boobu noonu. bii laa bëgg. boobu jëpp 280. 280 bëri. loo ko mën a jëndee yow. bii 100000 baax na. 100000. waaw 100000 tuuti na. 280 nag dana ko seer trop. ah mais xar yee seer na xar yee baax nag. xar bu baax ngay waxaale nag. xoolal xar bi ngay waxaale bu baax. xar yar laa bëgg quoi xar yar bu baax. waaw fii moom xar yi fi nekk yëpp xar yar la. waaw yii yëpp xar yar la amul xaru cookal. waaw mais xar yi nag foog ñu baax nag ndax lu ñuy lekk moo tax. xar yi dañuy xëy di leen xontu waaye ñetti yoon par journée. waaw dañuy xëy matin soir la ñuy lekk waaw. waaw mais wàññi ko. ah loo ko mën a jëndee lu jaar yow. léegi jox naa 110 bi. ah. jox naa 110 bi. non kii mënul jël 200. mu jël 200 mënul jël 200 xar bi ngay waxaale gis nga ko baax xar bi ngay waxaale moo ngi ah. seen xar dafa seer de wàññi ko. loo ko mën a jëndee lu jaar waxal lu jaar rek mais xam nga ne fii xaru 150 ke xaru kii amu fi wala xar bi ngay waxaale bu baax. loo mën a jaay xar bu jaar. ah lu jaar. léegi mën nga ko jënd 245. amul loolu. loo ko mën a jëndee yow. non mënul loolu. ah. léegi jox naa 150. ah non kii raw na 200. raw na 200 kii raw na 200. mais yow seen xar yi seer nañu de. ah. jaay ma ko 150 rek. mais mënu jël 150 kii raw na lool. 160 baax na. non kii mënu jël 200. am naa beneen nag bu la neexee mën naa la koo génneel. ana beneen am naa beneen bu mën a jël 200 mën naa la koo génneel. ana beneen ma xool. bii mën naa la koo jaay 200. non booy boobu am na. bii mën naa la koo jaay 200. bii ndawul de bii xaru yàlla ngay daan ndaw. ah. non bii dafa ndaw bee laa bëgg bee. kaay ma jaay la bii. non bii dafa ndaw. non bële moom mënu jël 200 moom. bee mënu jël 200. 175. boobu mënu jël 200. mënu jël 200. léegi yow la wax si bii yow. bii jaay naa loxo. bii ñaata. bii jaay naa loxo bii jël ko 350. 300. waaw xaru kilifa ngay waxaale de. waaw bii jox naa 180. ah non kii mënu jël 250. mu jël 250. mënu jël 250. waaw jox naa bii 200. yow xar yu baax nga bëgg da ngaa bëgg xar yu baax fii la VIP bi nekk fii la mburu mi di xomee si yaa ngi comprendre waaw da ngay wax lu jaadu moo ngi nii fokk ñaar la moo ngi nii xar bu baax xaru kilifa la waaw da ngay wax lu jaadu mais xar bi boo koy xool di ci fay yenn prix yi xam nga ne bëggoo xar bi xaru 150 am na ici yaa ngi ko wax xaru 200000 am na waaw ah moo ngi nii fokk ñaar la gis nga ñu ne ay fokk ñaar la ñuy jaay duñu jaay xar bu buural moo ngi nii da ngay wax lu jaadu moo gën bu dee bëgg nga ko ñu jaay la ko. léegi loo ma jaayee xar bi jaar yow. loo mën a jaayee xar bi jaar 340. kii amul loolu. loo yor. man kay amul sax 300. ah waaw bu yor ah bu fekkee yoroo 300 moom li nga lambal beneen waaw. 200 baax na 200. ah non kii mënu jël 200 mënu jël 250 waxal lu jaadu rek. loolu moom vraiment man moom vraiment man bëgg naa xar bu baax waaye seen xar dafa seer. ah xar bi foog mu seer nag de ndax xar yi lu ñuy lekk la xar yi lu ñuy lekk la repas dafa seer ngooñ mi dafa seer. waaw wàññi xar. ah wàññi xar. loo ko mën a jëndee lu jaadu yow. léegi mun jaay 220. 220 kii mënu jël 250 soo bëggee da ngay romb 250 soo bëggee da ngay romb 250 xoolal xar bu ngay waxal bu baax. waaw léegi jox naa 230 léegi. mënu jël 250 da ngay wax lu jaadu rek mënu jël 250 non 250 la mën na. indi xaalis jaay naa la. bandiraɓe musidɓe ɓe no mi witini ha joni amin ɗo e daral Sotiba ƴewde jawɗi tolni caggal nde gomiɗen e bamen Salif amin ɗo koccite Fouta eɗen gandi omo dilla e jeeygu Ba Ali no fewi Fouta salminama. mi salminama mi juurimama vraiment mi yetti gofo indema yettere mo mi salminima foof mi juurima moon. no foti duuɓi gonɗa e ɗum jeeygu Ba Ali. woni duuɓi 35. holno ɗum wayi mbiyete Moussa ni. non Moussa fof ko yettere Allah liggey fof neɗɗo liggi hen yetti Allah yetti yumma e bamum liggey belɗo ala so yiiɗi ko weeli tan lelo tan ɓuuɓa ƴeewa lekki ɓuuɓi tan lelo hen en ƴeewa tan kosam en yara tufumeji mais min jiiɗa ko ɓuuɓi fof koye nguleki taɗa koye nguleki min gondi ha caali min ngala. holto keɓirta jawɗi ɗi mbiyete ko ɗo tan mbatta comme no tefankoɓe mbaɗa cooɗa ɗo jeeyta walla yaltan parfois jaaha e leyɗele goɗɗe. mbiɗa yahde Mali en mbiɗa yahde Misre en mbiɗa yahde fof mbiɗa yaha Misre mbiɗa yahade Tamba en mbiɗa yahade Bakel en fof mbiɗa yaha diwan Fouta fof mbiɗa yaha. e on fannu en jiiɗo jawɗi ɗo kam no foti jarata. jawɗi won jarɗo 35 won jarɗo 40 ujunere won jarɗo 25 won jarɗo ujunaji 20 ha 160 fof ne woodi won ɗi jawɗi mawɗi jawɗi ndewnaji won 40 ujunere won 50 ujunere ha 60 ha doole ma tolni fof. duuɓi jawɗi ɗi no foti duuɓi neha toon ɗum gam mbawno hebde jawdi julde taske poɗɗe. hitande tan timmani jawdi hitande tan hiɗen jawdi hitande dañi duuɓi ɗi tan donc dañi hitande tan hitande wotere dan timmi taske ha lebbi jeete ko taske jeeya.
mbere wona koko rakkal e élément chéri ko saabi onon on ɓeɗe jawdi sabu eɗen gandi ko jaranno hande 10 000 wonti 12 500 8 000 e foof holno ɗum wayi il faut ko neɗɗo dañi jawdi fof noon yeeyirta ta yeeyi jawdi ma so uñaa capantati ujunere aɗa wawi capantati e ɗiɗi so uñaaji nogas a nogas e goho walla nogas ɗiɗi neɗɗo dañirta jawdi fof hatta ripasse kam to wonno ɗo woni chaque goƴo min coɗa uñaaji ujunere min coɗata joni min coɗa pan ndiyam capantati capannayyi voilà kono robinet en goodi aɓen gadda ndiyam kono so watti heewani lampaji kadi kuɓɓama kono yiɗi lampaji ɓeeɗo heewde eɓen jiiɗi ndiyam ɓeeɗo heewde waɗa min cooda vraiment pan capannayyi capantati sans départ ndiyam ɗon ariti ni yimɓe ɓuuri wonɗo ko ɓuuri heewde ndiyam ɗam sac kadi ujunere sac grand moulin eɓe coɗa ɗum 9 500 walla 10 000 sac wi oya jara goɗɗo o eɓe coɗa ɗum 8 000 sipsi o kono onon jawdi ene wiye ene seeri no feewi mbeɗa hikka on cikkima yimɓe foof a kuptiɗen keɓa jawdi no hanniri ni no jawdi ma gar ko fof dole mum tolni tawi uñaji nogas ƴew uñaji nogas cooda tawi uñaji sappo ƴew uñaji sappo cooda tawi jogi sappo jogi ujunere ƴeew taw 300 capanɗe jeegom ujunere joguiɗa so ƴew capanɗe jeegom ujunere ɗum fof dooli mum kono tawi jawdi jaron 300 000 walla 350 mbiya joga 100 000 francs a tampini hoore ma e ladde a faami neɗɗo fof soodi hunde wonko yiɗi gaña yiɗi a sotta jawdi a soda goƴ sa ujunere aɗa ñamina aɗa yarna tawi muuɗa dañani hen welani te ɗo ɗum ɗo oɗo liggey ɓuuri muusde liggeyaji ay liggey ganduɗa ko ñaamo ene yara on liggey ala ɓuuri muusde jawdi 30 000 walla 40 000 est ce que no woni wona min de jibinama ko ɗo mi jeyatno ɗo ndene jamonuji mais wonɓe ganduɗa kadi ngala kalis ene mbawi sodde jawdi ɗiɗon walla jawdi uñaji jeegom hay nokku ala pese kilo tew ni hanke weeɓani kilo tew han temedde jeegom sa yi kilo jawdi uñaji jeegom uñaji jeetati uñaji sappo ɗum jawdi mum ala wonta yimɓe fof mbi Fouta an jeyta ko jawdi jaroji 500 000 800 000 ɗiɗon kadi ɓurtani min meeɗa ɗum yeyde ɗum kala ko haalum te min wiya jawdi 500 mi wiya 300 min fof jimi jawdi 100 000 150 200 jeeyami aɓe ɗum jaɗi duuɓi capantati e joyyi ha goto ɓuura kam aɗa waɗa éleveur hen jibinama hen mawnum hen innami mawnum hen innami miñam hen inna jawdi ɗo min jibina o place ɗo min jibina presque min guila min goni cukaɓe tokoɗo gonɗo min hen min guinna mawnum hen inna miñam hen guinna kono ɗum ɗo a goto mbaɗa ɗum jawdi a goto mbaɗa jawdi ko yarata haara min kulani min doga ɗo tan min goni hayde yimɓe jeeyi julen ko gaddi donki yeeyde baali to gari minen cotta min jooɗo ɗo hen jawdi ndi ɗo no foti jarata ndi tawɗi capan joyi e nayyi 280 walla 270 280 kadi en jawdi kadi seerani ndi seerani jawdi ta soɗi capan joyi naggam capan joyi e nayyi capan ɗiɗi ɗi seerani eyyi woto jara ɗin jara ɗi 180 jara ɗin jara 200 ɗin jara 125 130 140 ɗo hen yimɓe fof min jawdi ma ne seeri dal seeri ala goto mi ɗum haalde aɓe gandi min ɗum yeeyi neɗɗo artat meeɗa yedde neɗɗo wasa artude sa yeehi Dakaru wonɓe ganduɗa ɗo cootata min nawɗo Dakaru jeeyi min yeeyde ɓe jeyta en fannu koye daral ngal goɗɗa ɓoyiɗo no feewi kono en ndi daral ngal koko faadi o saaha saabu banggue ɗiɗɗi foof ustama holno gutoto ɗum o saaha ene muusi e julonkoɓe wonɗo jibinaɗo muɗum ɗo hen hande hewɓe nawama APIX jomnama juuɓi kalis men kono minen min mbawi ɗum accude jaaha koye minen goni min portat place aji min gusta place aji ɓe gonda yamen hande neɗɗo foof arɗo place mo hefta ari minen min jañi ɗum nder yo ar kadi min jiiɗa ala place ɗo gonɗa gowoɗa APIX hefti place ma minen min gusta place aji min nanduma nder aɗo gat ɗo vraiment waɗama ni APIX o nawi ko heewi terre o nawi ko heewi no feewi vraiment minen yimɓe aroɓe amen e ndende amen APIX ɗeɗi gueɗe min kadi min kacceɓe min gaccataɓe ɓe jaaha eɓe gonda amen ɗo eɓe gonda amen jiiɗa accude ɓen jaaha kadi ko yimɓe amen hono min poto minen jiiɗi yimɓe baw darangal fof jiiɗi yimɓe baw min fof komin gotum to neɗɗo ala wonde goɗɗo Allah ɗum nadɗum ara pour jodde taw wonde duuɓi capantati duuɓi nogas jeegom onen jiiɗi yimɓe baw donc enda woni ɗon hankkadi ligguey rennani minen fof darangal ɗo pour heɓde ɗo place holno neɗɗo watta mbete aran tan fo baali mum walla wonto rewata walla yoɓata ko juuti holno waɗata hayɓa ɗo place darangal ta ari min jaññata darangal joom baali tan jeeyi hayta ari balle min jaññata minen ko ndeyi cheikh min mbiyete gatta adi baali mali woni capata woni ladde foof ta ari min jaññata min tottuma place goɗa ay goto min jomnaki ma wot ko jobɗa quand même donc ɗum oto ɗi oto juuti tan jobata ɗo hen ko juuti tan jobata ala goɗɗum joɗa juuɗe joɓa e damal ngal oto ma ara jippina balle ma goɗa mi jogui ɗo gardien minen joɓoɗo gardien koyemen minen police fof ittata hunde jooɓa pour yoɓde gardien o ɗum ko président men Mamadou Talla kanko haali ha minen julenkoɓe mbaddi wadde hunde foof hamin jooɓa gardien ji te woni président moƴƴo omo ardi amen vraiment ko jambar nde jambar woni président moƴƴo e nder amen o wonde amen vraiment mo walla min amin ballodiri e makko o neɗɗo moƴƴo vraiment ko jambar e leñol ko jambar kadi e daral ngal voilà nden kadi ɓe gari kamɓene vraiment mawɓe ɓe jewti e sukaɓeɓe ambi kadi aɓe jogui président goɗɗo pour cukalel ɓe gaddi ɓe cuuɓi kamɓe mbaɗi kam président sukaɓeɓe kadi ɗum ko yettere Allah kadi e on fannu daral ngal no ɓooyi no feewi kono en jii daral ngal ha joni ndiyam ene ngakki soƴete mbeɗa ɗum kadi wona tardement hol yerago mbatta e laamu ngu daral Sotiba no wayi ɓoyde ni foof kala hitande ko probléme ngakkere ndiyam wiyete ma jeeyo coɗon ko ganduɗa ko woni siwoji walla panuji capantati capanɗe joyyi saaha yaha ha temedere o saaha fotano on dañan ɗon robinet ji taw so jigui joɗɗe tan on jogan sans probléme amin cohli ɗum de komin jiiɗo robinet goto min jogui de robinet goto nafata ɗo min jogui robinet o kadi otoji ɗi sataraneji gadɗon ndiyam
kono amin ñaaga Allah yo ɓeydo daral bangal ni robinet foti ko woni bang yo bang woni ndiyam place go fof foti wadde ndiyam ene ƴooge ha tas ko ɓenna yeyno gonno vraiment emin gonno on caɗele robinet goto woni ɗo hen heddi ko satanaji ndiyam gadda ɗo hen hen saaga ɗo heeɓa ndiyam heede ndiyam waɓe minen si satana pour ara ɗo daro ɗo hen faaɗi min mbawa satana ara ɗo ha ɓenna min jiyata ndiyam min ƴettu minen ndiyam min cooda bidol ndiyam won satana ngenda lawol ngo no mbawa rewde ko lawol ngo teero ƴetti lawol autorité min ponno rewde kono vraiment waɓe minen comme vraiment min cooda ndiyam ko gonga min cooda ndiyam min cooda baɗel ndiyam walla min ƴeewa galle amen nawa galleji amen ndiyam min ƴooga min gadda ɗo hen laamu ngo Allah min laamu min yiiɗi wallu min vraiment darangal fenira ha feewi towni min guitteɗo min nawa daral gongal mi penna ha feewa amin jiiɗi waɗi model darangal faaɗi natti wawde nawde he dara hay minen liggey man ay natti yaade ayi a jeɗɗo suba ha kiiɗa yiyata kilane goto ndena yiyana kilo 5 duuɓi jeegom jeeɗiɗi min jeyana kilane goto hay kilane min jeyno baali min ngala min jeeyi baali min coodat baali min ñami suba ha kiiɗi min ngala ko min jeeyi hay kilane min donko yiide min nani ko an yeyta Marième Faye Sall jawdi non mbeɗa yiyami on ko banam debbo on wona kilan renndinami kono an kay kaso fof ko an jogi ala min kay min ko on ko Allah renndini min wona affaire mbaalu e no renndini min Allah renndini min kadi tak gandi mum kadi ko farba gom tak gandi mum Marième Faye Sall farba jaggi jungo no président Macky Sall no Marième vraiment farba yettam kadi mi yetta kadi mo woni kadi fof vraiment baɗon ɗaha kadi tak gandi mum farba vraiment yimɓe moƴƴuɓe yimɓe julɓe vraiment min hakkude Marième Faye Sall ko noon farba andi ha gandu momi vraiment ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo julɗo o molle leñol ngol fof jiyom walla leñol ngol o wallen doole makko hande woni président woni président neɗɗo ɓalejo hande debbo baɗon makko hande premier dame baɗon makko woni neɗɗo ɓalejo koye kanko fuɗɗi te kadi woni julɗo nde o andama walla jamaji walla jumaji walla écologie e ko mone nder jumaji e jamaji omone nder ñawɓe omone hôpital fof on walla on woni neɗɗo moƴƴo julɗo mo ganduɗa nde o anda kanko joom galle makko kono adova vraiment on mbeɗa baɗam mbeɗa yettuma Faty mbeɗa yettuma jaaɗoɗa ɓe fof vraiment mbeɗa yettata on kono moƴƴuɓe kono vraiment ɗum ko jokkere Allah jeeya e jokkere endam neɗɗo fof e liggey mum ko hen gandata yimɓe hen gandeɗa mi andini kadi ɗo daroɗa ɗo ko minen darinɗa ɗo neɗɗo ari ha ligguey ha baɗe wayni baɗe ari wayni a yetta ñaago ɗum Allah yiiɗi yetta to Allah naw ɗum no yeeso e mo wondi ɓe fof Allah suura en reena soko miñamen fof wonde miñamen e miñamen ko miñam o ko jibi arande minen jiiɗi baba goto vraiment made kadi e bande men fof mbiɗa wonde daral ngal fof mbiɗa yetta daral ngal fof woni mawɗo mbiɗa yetta président o kadi no feewi Mamadou Talla mbiɗa yetta vraiment président mbiɗa yetta sukaɓe fof ɓe gondumi mo woni président sukaɓe mbiɗa sukaɓe fof eɓe gaddi ɓoggol gotol dande mbaɗi ko min woni président kadi ɗum yettata Allah yaɓani ɗum noon jarama ko Fouta wonno en gandi o ɓooyi no feewi e ƴeegu jawɗi kono en gandi en jewtiɗi kadi e bammen Salif Sow en jetti kadi omo ganduɗa woni bammen Mamadou Talla eɗen gandi konko woni tigui gardiɗo hande daral Sotiba kono hayso tawi ko jaaɗo koyngal seeɗa saabi o wawa yeeyde e caméra ji kono en kalde makko téléphone o totti kadi yamirode o holliti kadi weltare makko no feewi en kalde kadi omo ganduɗa woni Lamine Diallo konkone koye sukaɓeɓe o jeeya en jetti kadi Djiby on ko frère men tawa hande yewtere nde yeɓannoɓe noon Ayaw Pindi TV debbo e gorko suka e mawɗo moni kala mon salminama e inde manami ƴetto no mbiyama on jarama ko ɗum wonno kamin gaddanno mon nde tawno ko rendo men wiiya gojo rendo men wona hedere so wona ɗe jawdi ɗum noon wiide kadi rewɓeɓe hoto bonne dewle mon sababude jawdi taske worɓe kadi dara ɗe coode jawdi taske nde tawno ɗum kadi ne hattodiri no feewi ko diine wi ɗum ko l'islam wi kono neɗɗo foof no wat ko wawi yaade jogade 50 000 ene erno jawdi 100 000 walla 50 000 kadi ɗum wawa wonde ɗum noon bandiraɓe ko ɗum tan min tottamo rendez-vous ko ɓoyata sewdi jomiraɗo